DJ Dou, ton amour. Sikki ko noonu bii de. Il a dit mon amour. Mi yiɗa mayde lawde. C'est vrai, c'est ton amour. Aya njaawe yam bandiraɓe. Njaawe yam. Sikki ko noonu bii de. Il a dit mon amour. Mi yiɗa mayde lawde. Marta Linda tan juntel jabali nago feyna mabo noɗo garaji fella wattuɗum gude ceñaɗe mabo noɗo ɓakke wattuɗum looɗe beela wona ɗo feɗɗannoɗo ŋañimi mami luɓoɗo hen no konngol awluɓe ngol kalata eɓe mbiya wonde so tawi kimawlu huɓɓi almo tangilama yeeso e caggal nangodirama gore daɓɓe ɗe jiidani kerol sati maɓe ɓe condi ma hirgeji ɓittu becce ndimago ɓitta banum debbo huɓɓa ɗon noon ɓe mbiyata koji ɗeli jomen mbati ɓorade ene kaɓe. Marta Linda beela anda mo dikkiɗa ɗo hen o ko holi on. Min noon woni probléme o tan ko e nder réaction commentaire mo mbanmi o welima ne feewi mboɗa andi kono noon mbiɗa wonde beele jiɗɗa ko mayde holko waratma ɗum woni ko namdimami. So tawi onon ne wonɓe ɗo hen ɓe oɗon gandi ko fotata warde Marta Linda kala noon kam. Geɗal gongal keddingal ngal Marta Linda min mi añanima sabu ɗum ka pasam kono woni probléme o ko ka kaalowo komi kaalowo haalam e haalama so tawi ndendi heƴƴani e ɓiɗɗo ko jogotoɗen dañjo o ɗum noon so ari ne wawi wono muuma ko ɗum woni caɗele ɗe. ɗum noon aɗa andi ko tagi mboɗo jagguma kadi mboɗo wattorma geɗe ɗiɗi so tawi o wone so tawi ɗeɗon geɗe ɗiɗi mi tawi ɗum e neɗɗo o so yiɗi o wona ñaamo yimɓe mi jagganmo. So tawi omo tiiɗa pulagu omo tiiɗa ñeñagu tan on hankanti jeeyi yidde fonde wonde hakkude ɓe mum nde mi jaggat ɗum ha abada. An noon aɗa tiiɗa pulagu aɗa tiiɗa ñeñagu Marta Linda kono noon ne jiiɗa commentaire am wonde est ce que ñande hen aɗa anima Marta Linda to gonɗa ɗo aɗani sumba aɗani sadio hay hunde suwata kewde taw ɓe mbima wonde so tawi neɗɗo wima mo namour ene wawi widemo noon sababu no wonde ka bandiraɗo debbo neɗɗo wima mo namour ene wawi widemo noon sababu no wonde korsa wonko hakkude mo kono an mo jeeyi dammol ngol tan gacca ɓoggol ngol. Marta mi naninomo noon jour goto aɗa haala ɗo wiya wonde an ala mo jiɗɗa resodirde so wona ñeeño kori wonde a hoynanino goddol magol e nder oɗon tuma ɗo DJ Dou heedi ɗo ɗum noon ko namdal ummorade e lafngal ɗemgal am fewde ma nde tawno haala ka heewi commentaire uji ɗi nanoto nder Facebook commentaire uji ɗi nanoto nder YouTube commentaire uji ɗi nanoto nder Instagram commentaire uji nanoto ɗo hen nder TikTok ɗum noon a holliri réaction ma kono noon aussi minene mami jatta e nder onon réaction ma le seule chose de ko ɗeɓi jagdemi hen mbiɗa wonde beele jiɗɗa ko mayde holko waratma Marta Linda walla yiɗodirde DJ Dou no wara neɗɗo bandiraguelam dewi seydi